musidɓe tedduɓe rewindotoɓe ko waɗate e boowal ganni rendo pinal e neesu. Boowal ganni hande ma ɗes selde lawol seeɗo hayso tawi ruttoto ko e ko fate tarikh ngol ɗo ko tarikh kawgel Afrique fugo koyngel. Yimɓeɓe ne mbawi famande en tawde kay ko ngol woni gulet to leydi Sénégal e nokku longere mum e ngel ɗo kawgel Afrique fugo koyngel. Sénégal rutti woni leydi 15 ɓiiri e nder Afrique keɓdi ndiɗo coupe. Kono ene moƴƴi ganden mbaɗen présentation coupe o ƴeewen holko qimoto, ƴeewen holi gartam équipe Sénégal caggal dañde mum kawgel Afrique fugo koyngel, kono kadi ƴeewen équipe aji ɗi to ndewi to banggue histoire tarikh kawgel Afrique fugo koyngel ha jettiɗen ɗo hande. Ko adi fof ngel ɗo kawgel Afrique fugo koyngel fuɗɗi ko 1957 fewja noon koye hitande 1956 1956 e on saaha eɗen gandi leyɗele kewɗe Afrique keɓani tawa jeytare men. Ko ɗum saabi ko hakke leyɗele nayyi tan tawtorano ngel ɗon kawgel Afrique. ɗum fof e wade noon so ina limte ni hande won leyɗele keeɓi laabi 7 eɗen poti yurnitade kadi laabi 7 ɗi ina hen dumunnaji beele ina jari limde walla ala tawde kay ko tawa Afrique ni ko rendinanno koye équipe aji ɓurani équipe aji 4. to en jaaha 1960 nde fuɗɗi wonde équipe aji 9 hande yettoto hande équipe aji 24. Les lions du Sénégal. So tawi ko kuppo e hoore mum kalaten e nder histoire e nder dartol kawgel Afrique fugo koyngel, kuppo o fewnitamo laabi 3. Kuppo gadana o noon innirano ko trophée Abdel Aziz Abdallah Saleh. On ɗon ko kañum woni gadiɗo ardade CAF woni kawtal Afrique fugo koyngel. O jeeya ko leydi Égypte. On ɗon coupe woni ɗo cuggi 1957 ha 1978 e hitande 1978 Ghana reggidiri laabi 3 ne nawa ɗum te kala nawɗo ɗum laabi 3 hankkadi wonti jeeyi mum ko ma CAF fewndita coupe goɗɗo. ko ɗum saabi 1978 Ghana mofti on ɗon coupe CAF fewnditoy goɗɗo. ɗimmombo CAF fewnditi o kañum ne ari e dingiral ko 1980 on ɗon noon innira ko trophée de l'unité africaine manam coupe dental Afrique walla gotago Afrique. On ɗon fuɗɗi ko 1980 ine taweteno e makko to banggue maale woni jawe manditoje les Jeux olympiques kono kadi ne tawi hen kartal Afrique. leydi Cameroun caggal ne leggidiri laabi 3 ina nawa ɗum e hitande 2000 e on saaha Cameroun ko kañum moftata ndin coupe. alay saago noon tatabo fewne woni trophée mo Égypte nawi e hitande 2010. waɗi noon ko Égypte reggidiri 2006 2008 ha 2010 kañum ne ina nawa ndin ɗon coupe. on ndin ɗon kuɓeeri ndi leydi Égypte nawi noon nde fewnda muulira ko or ina waɗa hen te on ɗon fewnda koto leydi Italie hono no fewnira toon yogo e kuppuji putorteɗi hande e nder aduna o. oɗo coupe noon mbo leydi Sénégal kadi addi to banggue goobu ngu ko goobu oolo hayso wona oolo buyi. to banggue juuteɗi makko eɗen mbawi wiide ko 150 mm ɗum so ƴeewama ko diga piccal 15 métre. coupe d'Afrique o nam hayso omo fulla or to banggue jamde nde fewdira ko jamde mbiyetede zamak. marque o noon jeeyi ɗum ko CAF woni confédération africaine de football service pewnuɗomo to leydi Italie o wiyete ko AMBL.com. to banggue teddeni makko ko kilogramme e feccere to banggue o. kuɓeeri ndi so tawi qimama e koppireje ɗe ñamaten nde qimate koye 83 millions
e capanɗe jeegom ujunere fawde ujunere e temedde tati e buuɗe jeetati ngakkuɗe 15 goto. Ndiɗo kuɓeri kadi e nder Afrique kala nawɗo ɗum wona tan a nawi kuɓeri ndi a deeƴi kono wonko tottuteɗa ina tottuma jeenari te ndin jeenari ina ɓeydo e kala hita. Yeru mum tan ko Algérie hebno ko, leydi Sénégal ko heɓi ko hikka ɓuri ɗon. Leydi Sénégal ko heɓi ko seeɗa tan haɗi ɗum yettade milliard uji 3 sabu woni milliard uji 2 e temedde 8 million kawle. Gaga nawɗo o gonɗo ɗimmo o kañum ne ina heɓo milliard uji 2 dollars e feccere. Yantude hen kadi équipe aji 4 jaaɗi ɗi demi final moni hen foof ina heɓa hakke milliard e temedde 236 million. So tawi noon ko équipe aji jaaɗi ɗi quart de final, équipe hen foof no heɓa temedde 6 million. Kuɓeri ndi noon hikka Allah rokki ɗum ko leydi Sénégal. Sénégal rutti woni leydi 15 ɓiiri e nder Afrique keɓdi ndiɗo kuɓe. Joni noon windande men fawtode hen ko haalde holɗen leyɗele juɓɓinno o leydi